pulaku yeso yeso, amma har joni yeso yeso ɗum no heɓaki. Tabbas e wodi to fulɓe keɓiri cigaba nder ɗi duɓi, amma e wodi kamma to fulɓe keɓirta ci baya. A gaskiya neɗɗo milano fulɓe kewte waɗaneki ira ɗo wulakanci ɗum waɗanteni joni nder Najeriya. Gaskiya numirano ɗum hewtirano. Dara giya joni enen fulɓe kab nder Najeriya wala lenyol ngol ɗi yowani ta'addanci mo ira meɗen. Sanadiya woɓɓe meɗen jahili'en jehi natti wongol mugol lawol, gibo kanjum wonani on mafita, nangi ka zaluntaki duniyaru. Ɗum foɗani en pu'in rarda'en en ɗan ta'adda'en. Mafita kanjum woni go'otu kawai en joga Allah, sannan jogoɗen gonga, gaɗen gonga aikatoɗen gonga. Ɗum kanjum wonanta en mafita. Kullin dow gonga maɗa to dara to dow haini warma to dow. Ta jaɓu gatta koɗoyi dow ɗum goɗɗo ko dow goɗɗum abin duniya. On gi ɗum trending ɗum gi'eten, wallahi na en komai. Bo kamma inde joni iɗum watta matasa'en meɗen fulɓe sukaɓe da dama nder wongol mugol lawol ki ɗaɓɓutuki trending. So ɗum toi en tokkiran ɗum. Sa'annan en dara dow ɗaɓɓirre, en dara dow godaki kullum, natten duniyaru gurtoɗen enen ma en papato e meɗen. Toi en joɗa gaɗa fa duniyaru ala en, en gurtowa ko anduɗen duniyaru e waɗa, ko waddata ni cigaba, to en nattu en turete e ko'e enen ma en godete. Ciya godaki kanjum wattata neɗɗo yi'a banya ma bo wawata. So to en dara en nangu godaki enen ma, kamma bo kin waɗuki ira fi ko shafi abubuwa zamani ko kuma ko zamani yadata joni en buƙati ilimi. Kul a wodi ilimi addini ɗum bautarantoɗa jomirawo ma, to heɓu ilimi boko ɗum gaɗirta rayuwa. Toi en jaɓu Allah en gaɗa wajja jande boko, dama ɗon en ɓuriri en. Joni lokaci waɗi nde kuylotoɗen, gollon ɗengol ngol ɗaniɗen en kuyla. Lokaci waɗi nde kuylotoɗen enen ma peren gite men gi'en ko duniya yahata to dow. Ɗum zargi ɗum waɗanten fu so'uɗum to kauye. En gaɗu ka cigaba e ɗaɓɓutuki ilimi, ɗo yeso en daranai ko'e men mafita. Kul en godi ilimi en gutake wulakanci nder rayuwa. Kul a wodi ilimi boko a wutake wulakanci nder ndi leydi. Kinnon ko haɗata en Allah hokki en jaudi, ko hatta en kutinirta e mairi wajji heɓuki ilimi. Neɗɗo fu jaudi ndi wodi fa, kulli giɗa wala enci nder leydi to wallahi aikin banza. Ko woni aikin banza kanjum woni ɓenniɓe ilimi ɓen ɓe ngala jaudi ɓe bawai ɓe gara ɓe nyandana undi ndi fu, ɓe kocca on ɓe jara ɓe maɓɓowa on dow wonde funde nde yarayi. Amma in a wodi ilimi fa, kul ilimi goduɗa Allah taimakake a wodi jaudi ndin, a wodi ilimi, hay gi'a jaudi maɗa e joɗi jam. To jahuɗa fu a joɗoto jam, wala potuɗo takuroma. Gaɗa rayuwa maɗa non no kowa waɗirta rayuwa muɗum nder leydi. Amma kula wala ilimi wallahi jaudi maɗa kula hakkilayi. Duniyaru komiya ha ɓe maƙiyen meɗen kamɓe nyandantama ndi. Bo kamma ɗum fu
to en nyamantedi lauya e waɗantama ko a waɗayi kanjum wiyata a waɗi, ko bo ta waɗi goɗɗum ko wiyata ni na no watta tokkuɗo nagge waɗa ɗum kama wonnere na'i ka ɗo wara zabganoma cede ɗe yi dama kamma bo dole itta kokkaɗe. To in a wodi ilimi fa to na'i maɗa memi deidei ko ɗi gaɗi deidei ko joɓata, amma enen hay giya wallahi ha ɓe nyamana en jawdi non ni a banza kama en anda nawɗum jawdi meɗen, kama nano en tori ɗaɓɓutuɗi endi. To wallahi lokaci waɗi kula dottijo, wallahi ɓikkoye maɗa ko na koye fu heɓu koye gattuɗa jande, heɓu koye gattuɗa jande koye janga. Ilimi kanjum waddanta en cigaba. Ciya ilimi ɗum ɗum giɗen wallahi ɗum ɗawta e so'uki fulfulde gaɗa ɗo yeso, amma giɗa e ummake joni en ɗaɓɓita ilimi ɗum gite en muɓɓi en gatta ɓikkoye men kulbo a suka a wutaki jande nden. Wallahi waɗu fu no gatta nanga ɗawtoraki ilimi zamani ɗum ɗum giɗa, sabida ɗo yeso ni no rayuwa ɗum yahirta joni. Tun joni en giya neɗɗo kol wala ilimi wallahi kanna on kome. Ta jaɓu jawdi ni non ni gatta takama a wodi, wallahi kul na ilimi goduɗa wawuki sarrafaki ndi nonni hayndi dilla a banza ndi ila dulla hu no ndi waɗi, amma carei ko woduɗa ndi waɗu hu no gatta keɓa ilimi ɗum jogotoɗa. Kulni a wodi ilimi nder hore maɗa, a wodi ilimi to wallahi no gatta rayuwa ma ɗum saɗantama. To en jaɓu yawdaro en, to en jaɓu en kuyla enen ma lokaci waɗi darotoɗen e wada e meɗen komai. Allah yara fulaku ɗum yeso, Allah etta fulfulde, Allah tabbitinana en alkhairi. Min bandirawo mon Aliyu ko Ali show mi hawni.